الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نقول أنه حال توحيد تفسير توحيد بينه حال أركان الإيمان نودي حديث النبي صلى الله عليه وسلم أركان الإيمان لجيغو أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خير وشر يمي دغنا جيغو ما دين ولبي حال كلارني حال ندغو الله عز وجل ندغو الله عز وجل ان ولبي كلارني ندغو الله عز وجل تفسير بآدم ما جوان توحيد الربوبية توحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. الميبي يقول توحيد الألوهية توحيد الربوبية ما عند الله عز وجل كان كنت كود ميجم كان كود دوران تكود ميجم. إنن توحيد الألوهية بوين بينو نك الله عز وجل ما كان كودن أوريبه تا أوريبه كلوتي الله عز وجل. هكذا يمدو ودي حالا نونك ولارني حالا دعاء حالا استعانة تبتري قال والده استغاثة كونن نبي ماجم. عند بندول وحالا ركن وليدا بول كانيون الإيمان بالملائكة. نقول ملائكة يدمون نقول ملائكة يدمون بنفرة بما دمهم بتوحيد. المراد بالملائكة الملائكة خلق من خلق الله من عالم الغيب من عالم الغيب وهم عباد مكرمون لا يأكلون ولا يشربون ولم يقدسوا على التمثل بصور مختلفة خلقهم الله من نور وهم منقادون لأمره سبحانه وتعالى. دون كمودي بتوحيد نفرة به نقول ملائكة دو بآدم جو عند ملائكة دو متكل عند تكل الله. عندي الله عز وجل ما تكل جور تكل قد فيرن درنديام تكل قد فيرن هاجول ده إنن بيدا باجي تكل قد فيرن بدو جدنا جدين دياتا تكل فيرن بدو ملائكة إن كمون بينياتا بكنون ملائكة إن تكل عند تكل الله الله تجي ملائكة إن كبيبول عند عالم الغيب وني عالم الغيب له واتو هيمبون بياتاك هيمبون بياتاك عالم الغيب إذا مثلا بيادم جو وريا ملائكة بمودي النبي صلى الله عليه وسلم ملائكة نتفاهم بجودة جنگا ولا ذكر سفتر الله عز وجل فد ملائكة نتفاهم كوجماي إنه دي ملائكة نيوتن يتابع ألون دي ملائكة من دبي كودما أيتابع ألون دي ملائكة أينو ما أيتابع نكام ملائكة دو خلق من خلق الله من عالم الغيب يقول عالم بيرنيرو وهم عباد مكرمون مجياب الله تدينابه كم بدو بسفرتاك بوربه بسفرتاك دمه بروبه الله تجري به النورا خلقهم الله من نور الله تجري به النورا لا يأكلون ولا يشربون بنيامتا يارتا ولم يقدسوا على التمثل بصور مختلفة ملائكة بدمر باودة بحوسا إيماج جبيري بات بورتلا دوماريو إمي بني ملائكة إنه بحوسا سورة بي آدم ماريو على سبيل المثال إن فعلنا حديث جبريل بيجمع النبي صلى الله عليه وسلم يجمع أركان الإيمان أركان الإسلام ويجمع الإحسان وأولن النبي صلى الله عليه وسلم يجمع أتدرون من السائل on andi moy wari yami mon dona mo wari yami dona be wino min anda kala haza jibril atakum yuallimakum umradinakum don jibril on wari ha wandina mon o yami don ga ha wandina mon ne kawli mi malaika hosan sura bi adamajo amma ba wa nabi sallallahu alaihi wasallam mai wala nabi adamajo yo yimbo yidume malaika en wala tako wa hum munqaduna li amrihi subhanahu wa ta'ala malaika en kambe do be do tanobe umroji jawmira subhanahu wa ta'ala ne kam malaika en kambe kam edata allah azza wa jalla ne kam moy ndita Allah moy do tan ta Allah dum bi ada be ginaji don der bi ada ma do tan bi Allah azza wa jalla don der him bi ada boy edube Allah azza wa jalla don der malaika don der funde do ginaji bo kazali ne kam malaika dum takle Allah dum alam birni do kambe do dum jiabe la teddinabe ala tagire be annora be nyamata be yarata be do tan bo umroji jawmira subhanahu wa ta'ala kala ko lomre pat wala kambe do be mari bawde bo be hosa sura je be di pat دليل الإيمان بهم دليله بآدم جوات نؤمن الملائكة إنه كونغول الله بنجيدو آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر أنتنا ولا يوم الآخر ولا ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمينا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير الذي آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون نلا دو نجري كو جيبنا ما ها ما كو دغا جوميرا ماكو wato annabojo kan ko arti nuddini ko nuddinte pat bako wiya himbe nuddini do warti dume ko nuddini o jabi kanyon allabi amana rasul ma unzila ilayhi min rabbi
nelaɗo ɗo o nuɗɗini ko jippinama ha maako daga ha Allah maako wal mu'minuna be mu'minin fu jaɓi ɗume nuɗɗini Allah wi kullun amana billah annabojo may be mu'minin pat nuɗɗini Allah wa malaikati nuɗɗini ɗume malaika ni Allah wa kutubihi e defte Allah wa rusuli nelaɓe Allah de kane ɓe rukunu junoy ha ɗo Allah malaika ni Allah defte Allah be nelaɓe Allah Allah wi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli minen julɓe ɗo min sendirta hakkude goto nder nelaɓe a wiyata min nuɗɗini annabojo goɗɗo feere min wi woɗɗo feere mi sali nelaɓe mum ɓe fuu maɓɓe wala mo nuɗɗini ɓe sey julɓe kadi nuɗɗini annaboɓe fuu maɓɓe wala annabojo mu islam yankiri wi annabako mako ɗume na annabako wa qala ɓe samina wa atana min nani min jaɓi ne ka ɓe jaɓi Allah ɗon existence allahu azza wa jalla me wodende mako ɓe malaika ɓe defte may ɓe ne lay pat ɓe wi min jaɓi ɗum pat majum min nuɗɗini min jaɓi min nani min jaɓi ufanaka rabbana baygo Allah mi yafu amin wa ilayka almasir lortorde hama woni annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu khuliqa almalaikatu min nur wa khuliqa aljannu min marijin min nar wa khuliqa adam mimma wasifa lakum annabi sallallahu alaihi wasallam wi Allah tagiri malaika en be annora non annora do lumière do non Allah tagirta wasata lumière may tagira goddo tagira malaika en kon do ma dume donc ni gotan tabi Allah tagiri annabi adam be lope Allah tagiri malaika en be annora buri ma kilo tan kon do ma do anudina nanu tan imma anudina latta mu mejo malla bo abiya kayta ka alfujira ka sai hutata hakkilo ma ginnangelo abiya kangel go singel famtina ma ko tay famugo do bugo do take fero Allah tagiri an malaika be annora no captirta tagiram o tagiri malaika en buri ma kilo buri na bure kay beta nudin godo wa khuliqal jannu min marji min nar Allah tagi ginnaji bo wato yite sata dum men guliki yite halluge be wata no yite may boni wada tagi malaika en be ko ginnaji bo be yite ay ado mari réponse ado mari jawabuna do ma be annora do be yite Allah tagi ginnaji wa khuliqa adam ma wasifa lakum Allah tagi annabi adam de ko sifoni mon annabi adam bo Allah tagi be dum be lobe ne ka origine bi adam dum dum leji kany ala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra hal be leji min tagi mon to may bon hotan de leji on wonata e non bo hale di may botami ummuti go fayin ummiti ne go baten ummiti te de leji den kam bi adam ajo kasene kam ko hosidi aji solo fudo de magol khuliqal malaikatu minno Allah tagi malaika en be dume be annora al iman bil malaika ni go malaika en wajibu al iman bil malaikati jumlatan biman lam na'lam isma hade malaika ni be anda inde mum en nudina dum bani Allah tagi Allah mari malaika en wala mu andi lim ngal sai Allah mo tagi be do beta dume ijmalan malaika be Allah chemin inde mum en futan kriyana be inde en wi'o kambe inde wadata ko ben anda inde mumma en nudina banni ben andi inde mo dole sen anda be inde mabbe kanyo yaqulu wa yajibu al-iman bil malaika jumlatan biman lam na'lam isma do wajibe nudina malaika ben anda inde mum wal iman tafsina biman arafna ismahu aw wazifatahu e ben andi inde mum bo Allah ci min ha Qur'an ma ko mallabo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci min inde mabbe mallabo kugal mabbe do ka sen nudda inde mabbe be kugal mabbe ne ka malaika be mari kude fere wal iman bihim yankazimu fi ma'anin nudni go malaika ndo ha dum yusba do dum don ha mari manaji ko dum fete be nudni go malaika ndo ko min fete be nudni go malaika en arande may kal at-tasdiqu bi wujudihim bi adama jo gondina malaika ndo be don goddo malaika ndo dum be don alay kiraman katibin yala mun mata falo be teddi be windo be winda bo kala ko bi adama jo huy pat ne ka san malaika ndo be don do go tawi an ka way kay to be don kana mi an be yande fere malla bo goddo fere wi'i be malla bo dum ko ka bitini ay ke fera ko do mari laabi jur hunde sedani goddo warta ufrana Allahu azza wa jalla ne ka go may do nuddi go malaika do nuddi go be don inzalum manazilahum jipin go be darajaji mabbe hokkita ko moy daraja mum ji Allah hokkidum wa isbatu annahum ibadullah e tabitin go malaika do dum jiyabe Allah kambe fu be don les umrore moy Allah be wadu be wada Allah hada bodu men be hadita dum jiyabe Allah wa khalqahu dum takli Allah azza wa jalla annahu ibadullah wa khalquhu kambe dum jiyabe Allah e dum tagdi bo ko Allah tagi nabe tagiti hore mabbe mo tagi be Allah be don
kal insi wal jin bana bi adama Allah tagi be ginnaji be bi adama do banni malaika me bo wannan mamurun malaika bana bi adama daraja fere fere kuuɗe feere feere banni malaika en bo bana ginnaji ɓe adama wannan mamurun kamɓe ɗo ɓe umraɓe mukallafuna ɓe deftinaɓe la yaqdiruna illa man aqdarahumullahu alayhi malaika ɗo ɓe wawata ɓe mara bawɗe se bawɗe je pouvoir allah hokki ɓe malaika ɓe wala pouvoir je maɓɓe tan na kamɓe kiranta hoore pouvoir na kamɓe kiranta hoore bawɗe se bawɗe je allah hokki ɓe nden kada on ɗo on ɗiɗaɓol ɓawo ɓi adamaji gonɗiɗi ɓe o hokkita malaika meɗe ko moye daraja mum o tabitina bo kamɓe ɗo ɗum jeyaɓe allah ɗum takle allah bana ɓiɓɓe adama be ginnaji ene noon bo kamɓe ɗo allah may umri ɓe waɗe kaza ɓe waɗa kamɓe ɗo bo la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun allah wi sifa malaika ɗo kamɓe ɗo ɓe ɓeydata allahu azza wa jal ɓeɗo waɗa bo ko allah may umri ɓe na bana ɓiɓɓe adama be ginnaji en wi ɓiɓɓe adama kam ɓe feere ɗowtanan allah may yeddata allah himɓe feere bo ɗowtanta allah may yedden allahu azza wa jal banni bo ginnaji tataɓol may al imanu bi wazaifihim wa sifatihim ɓi adamajo nuɗɗina kuugal malaika en may ngam woɗɓe allah yecci men kuuɗe maɓɓe ɓi adamajo se nuɗɗina ɗum wa sifati be sifaji maɓɓe o tami waddugo ɗume on kuuɗe maɓɓe malaika en woɗɓe feere ɗume on sifaji maɓɓe may nayaɓol may ha nuɗɗinigo malaika en ma ɗo ko ɗum nufete be majum ha tawhid ko buma takdiruhum ɓi adamajo yiɗa malaika en o darjiɗina ɓe a tawa ha men ɗo himɓe pat wiyama yiɗi malaika en pat se moy isafi ɓeɗo yiɗi ɗum waɗa ɓeydimo kanko fo wonmo ɓeyda malakul maut kanko ɓeydamo amena goɗo waɗi nde ɓinguel mo malakul maut ni amana ɓeɗa jibril naɗona mikael fo naɗona israfil fo ɗon amma meɗena goɗo me malakul maut kanko mi yaɓe mako allah on tagi momo mbara yimɓe dagan de jibril ka ko waɗi a waɗi nden ka ngam ɓi adama se o yiɗa malaika ɓe fuu maɓɓe malaika ɗo se goɗo yiɗa ɓe fuu maɓɓe na wiya mi yiɗi woɗe feere mi wañi woɗe feere e darjidinayi bo subhanallah o wiya mi darjidinayi pat amma waade kam bari babam julɗo ka banni yiɗa malaika ɗo ɓe fuu maɓɓe ene noon bo darjiɗina ɓe joyaɓol may ɓi adamajo andugo igo malaika nde wal unsu bihim ɓi adamajo ɗo to o andi malaika nde ɗo o weltiniran be wala o wonayi feere mako oɗon nder suudu mako wiyata mbiɗa feere am mbiɗa wondi ɓe malaika en o andi malaika en feere allah waɗi kamɓe seedata ɓe mako ɓeɗo winda kuuɗe mako wato o weltinira ɓe oɗon ndi ɓe malaika en hay so yalamol abdu anna hunaka man yushariku fil ibada ene noon bo ɓi adamajo weltinira o wiya sena min tan allah may umre ɗo rewa malaika en fu ɗo rewa allah ginnaji fu ɗo rewa allah min fu miɗo nder rewoɓe moy allahu azza wa jalla ni kam malaika en fu ɗo hawra be men ha ɗume ha rewgo allahu azza wa jalla wanna allah qad yanzilu nasra ala aydihim ɓatima bo allahu azza wa jalla ki feere wadda ballaldu juuɗe malaika en en andi ha kono badre allah waddi malaika en walli julɓe nde kamɓe mbini ka kuji joni o wiyete nuɗɗingo malaika en gonɗina ɓe ɗon hokkita ɓe darajaji maɓɓe anda kamɓe ɗo ɓe jiyaɓe allah ɗo tagde nder tagade allahu azza wa jal kamɓe ɗo ɓe umreteɓe ɓe deftinteɓe kamɓe ɗo ɓe wala bawɗe se bawɗe ji allah hokki ɓe enen noon ɓe nuɗɗina bo kuuɗe maɓɓe be sifaji maɓɓe kuuɗe ɗe allah may wiɓe kuwa be sifaji maɓɓe o yiɗa ɓe o darjiɗina ɓe o horma ɓe o anda bo kanko ɗo o weltinira ɓe o wonay feere maako ha rewgo allahu azza wa jalla malaika en fu ɗo rewa allahu azza wa jalla asmaul malaika wa sifatuhum inde malaika en be sifaji maɓɓe warata fil kitabi wa sunnati bado asmai al malaikati faminhum wari ha qur'an be sunna yoga inde malaika en ɗon nder maɓɓe jibril ɗon nder maɓɓe ɗume mikael ɗon nder maɓɓe israfil ɗon nder maɓɓe malik ɗon nder maɓɓe munkar be nakir ɗon nder malaika en inde malaika en je wari ha qur'an karim goɗɗo fe bo ɗum malakul maut ɗon feere bo waɗi raqibe atid je waɗi inde maɓɓe ɗo se en nuɗɗina be inde maɓɓe amma malakul maut ɓe feere ƴona inde mako noy azrail kanjum ka sahay kanjum ka ɗume sahay sam ta wi azrail malakul maut banni onu inde mako wari ha qur'an banni inde mako wari ha ɗume ha sunna nabijo ma sallallahu alaihi wasallam jaa zicru badi sifati lil malaika fi kitabi wa sunna enen noon bo wari wolwugo sifaji goɗɗi feere ɗi malaika men sifaji ɗume annanum ajniha malaika ɗo mari bileji na andi koni bileji kandi aɗo yiya gertogal ɗo mari bileji aɗo yiya colli ɗo mari bileji kandi koni bileji no bileji maɓɓe wayi mi anda kon dewa am nuɗɗingo nga allah wi jailil malaikati rusulan uli ajnihatin kankon waɗɗo malaika ɗo ɓe nelaɓe woɓɓe feere nelaɓe ha annabo bana jibril alayhi salatu wassalam uli añasin marɓe bileji
dida bol may udasu mala tamassul bi surati al-bashar ene mari bawde kambe do be masalna sura dume bibbe adama bana en wolmino ha moy jibril yake wado wadde suratu dihati al-kalbi ngam wari hatu maydo himbe palvinio min je alama jahangal ha mako min je alama sallare mako bala mu andimo wari annabi sallallahu alaihi wasallam wadi sura moy dihati al-kalbi nde wari banni goni kadimi malaika ne mar wargo hosa sura bibbe adama annam yusafuna bil uruj allawi ha maryam fata masala basharan sabiya malaika ji wari maryam fufiyon kiyama ko oden annabi sallallahu alaihi wasallam allah fata masala basharan sabiya wato dum goddo dardu dum wari titimo yewti bi mako hosi bo sura bi adama jo alal ko mojon dum malaika jo tata bol ma annam yusafuna bil uruj malaika ndo be do jenga be do jippa be do wa'ita wode fere malaika kuude be do kambe mari be wa'itan be jippan enandi annabi sallallahu alaihi wasallam godi taga bani fikum malaikatu bil layli wa malaikatu bin nahar faru julajina batu fikum malaika be jabotira wakati asiri be wakati be subaha malaika ko ita arjul malaika le malaika no jenga waruhu ilay e be jibril ha mako ni ka malaika no jenga be hanan allah azza wa jalla ni ka malaika be wa'itan be de wa'isirta be bileji e mayin bileji wa'itan sundu wa'itan dayana di menadu medo kanna ko galma anka kuji je hakkile ma yotti fama ma afami to je hakkile ma yotti fama go kondo ma illa de al izan be go jabanu ina annam yusafuna bin nuzul malaika ne yimbe de jenga enen ko be jippa alayta nazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bizni rabbihim min kulli amr yande la tukatu malaika ne jippa jippina ha deddi e be jibril bizni rabbihim be dunga jawmira mabbe min kulli amr kala ji umroje pat ne ka malaika be jippan be jengan be hosan sura bo je be yidi pat sura be adama enen bo be mari dum e bileji wa ghayri zalik be tana bol wan do sifaji goddi fere don o tammi wol go ha defte godde fere dede ko qur'an be hadith ji annabi jo holli men min sifatin bana sifaji mabbe ka kawni akwiya sifa fere malaika be marbe sembe marbe dum sembe wanna be takallamun malaika be wolwan ko de fere min jangina mi mo malaika wadi do ka wolde arabiya na ko français na ko anglais imo mi anda be wol watan mi kam kon ilbani be wolwan annabi sallallahu alaihi wasallam be wolde arabiya annabi ko fere wolde be bolle mum amma mi kam mi anda nga français kam be français atamma da dum wolde gelengre na wala annabi jo français jorona annabi jo européen wana wala dona kambe wadum dina yahuda be tokkata dina annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sabodo be dina moy yahuda na banina konde ma natte fugo wol se bere wolwa nu in gwan ka malaika ne be wolwan waya malun be huwa bo waya smauna be nana waya suruna be riya do furu nder sifaji mabbe wana mi buna ma hibbullah kambe be idan kala ko alaydi pat be idan dum dumi ko alayda ta alaji allah dubiya inna allaha yuhibbu tawwabina yuhibbul mutatahhirin yuhibbul muhsinin alaydi bare mbondi doydi be senobe doydi kaza ko alayda ta pat kala sifaji je wonta habi adama je alaydi pat be doydi wa yabghuduna ma yabghuduhu allah be wani bo kala sifaji allah yida pat sifaji tikkinta allah pat tikkinan be wanam yastahiyuna min ba'd almu'minin malaika be semtan yoga mu'minin malaika be semtan yoga mu'minin wanam yahduruna majalis az-zikri malaika yaldira no kuje zikri basalan banana mo zikri en wari en siftora allah azza wa jalla be dina allah don zikri je puri mawno go siftir go allah dume dina allah azza wa jalla via allavini annabi jowi banni don zikri na bane be tamata zikri amen kaje be tata le kolbe be tabe kanyo wani zikri kanyu kana jamana nabi dum wala no kone be le pol jamana nabi jana be tari ngol be wadi be wala zikri a jama'an zikri wala do ka wala kanyu bo ne ko ni zikri amen zikri kam wato shiftur go allah azza wa jalla no kuje be jangata qur'an be wita be jangata tafsir be jangata dina allah azza wa jalla malla boy be to be jo zikri ma do goto janga be nana e fu mabbe do fu dum zikri kone do fu dagan konande banni amma na zikri ji dagata kam biya zikri wayne amma Allah sali kala mu wata zikri ko kuluti ji annabi jo di pat futai o lintar ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma dariqa dime tijaniya dariqa dime sazaliya naqshbandiya sazaliya rufaiya pat be waddan be hosa dum be lita wala no dum lita annabi sallallahu alaihi wasallam de ka majalis zikri ji tahidi di wari annabi sallallahu alaihi wasallam irim zikri ji banido malaikan yaldiran no kuje men wana misaluna ala almu'minina alladhina yasalluna ala nabi sallallahu alaihi wasallam malaika ne be wadana mu'minin du'a wado be salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to
doa salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaika bora marime doa wasaluna ala sabi safil awwal fi salat malaika be wala na hibon saful arandewol waro be jula saful arandelo be wala na be doa malaika wada be doa allahumma ighfir lahum allahumma arhamhum allah yafu be allah dume allah hindu be moyne batam barjari ma hajulde bo be saful arandewol do ka fotan gal nyamo gal nan pat fotan وكذلك وعلى من جلس في مصلى بعد الفجر تطلع الشمس enogo himbe be jo to be juli be silmini be joda be sotana kure be juli hana nge fuda mallabu hakun to be juli be timini be sotana kure be kanyum daraja to juli do habu wal tata sotta setu yake man onafa ngata jode malaika wadi ba allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu allam yafum allam endumo allam yafum allah endumo nin kada obo malaika me wada mo endo himbe to be juli be sotana hana kuje mabbe kambe do ba do amoyen malaika en de kan etani to aydi malaika wada ma do wadu salatu wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to aydi malaika wada ma do ande ka jula sa fondume arandewol to aydi malaika wada ma do to jula silmi do tata sottu an kurema ime fere wato hakkin shedani idi harmen gobe do to be silmi ni be umman to umma go boyo joda sala to tan joda wada bagiato way kan ko ida billah o ida billego be billa ma kadi sada Allah azza wa jalla la rajulun ma andi ida billego ma do supporti billa do bandido Allah andi ngam ma kono muy Allah may andi ko kata ma si Allah may andi na banina jota jota na ko mo yidi forta ko mum fesa nene amma julude may hatamen himbe de muy biddi may bandido banni may Allah do andi ko ne berde ma muy ngam ma kon ngam hala siftor go Allah azza wa jalla barjare lokata may wala mo andi se moy si Allah azza wa jalla de kam en biya himbe min dona sana horam be luttube to go juli bo watata umman ko rem setu yake ummata dume onafa ngado ka to yidi hamen go to do malaika ma bismillah malaika ma kujidi wanta allahumma ighfir lahu allahumma arham allam yafu allam endumo de kam en non kazalika wa ala al mutasahhirin malaika ne wadana wado dume mbayrobe sumaye doa godo mo mbayra o ba doa malaika en himbe jura mi mi bayrata min kare don wadi ni wani nanabi ma nyama sai hara am bayran bendi yam bendi bino tati dum to sunna yama di bino tati ayara bendi yam ba sun tiri almani barjari de kada di malaika wadana ma du'a yake bo Allah jabata du'a yake ba bol banda malaika wadana ma du'a yake mai de ka bayru mi juru yama bayrata mi ka to mi ka dum nyami bayre don wadani harmini hore ma khairu harmini hore ma du'a dume malaika en harmi yore barka sumaye ngam nabi sallallahu alaihi wasallam Allah barki din bayrobe be dime be ko bayrata pat e wa mana salatu me vi malaika wadante salatu do allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu Allah yafe Allah ende do ne kadime sifa malaika en asnaful malaika wa wazaifum none malaika en be wa wazaifum be kude mabe al malaikatu asnaf malaika be none fere be none dime fere wa kullu sifin lahu wazifatun muayyana kala non de paddo mari kugal mum je Allah hero be majum minha hadir kude malaika malakul wahyi malaika jo wahyu malaika jo moy al wahyu kan ko andi mo jibril alayhi salatu wassalam malakul jibal malaika yo febo Allah wakkalni mo ko seje to lay dimbugo le jide wiya mo be dimbule dimay mo dimbale dimay to woni na halama no inde mako mi anda almalakul muwakkal bil janni fi badni ummi malaika jum walla wakkalnata kanko bo ayna bingel hande redu dadamu kanko bo malaika de daga andi ha islam walli men to godo bingel wadi le binay fo in fa ko fe herro yonki fo fe ha mako hato go malaika jum ayna to mawuta de redu dadama ko do kanko malaika joron malakun nafi fi suri malaika jum fufata lowal kanko ne wi moy israfil malaka al qabri malaika ndido mukabrire be dido malaika wono be hatoy yamto be bi adama jo ha qabrire kamodu mobe moy day mun karbe nakir al muwakkaluna bi hifzil abdi malaika fere bu Allah wakkalni be ayna jiyado be ayna moy jiyado be goni tata kujena sakine ma ko tata imedi ma ko wala wi pat wala ko memata mo amma to yanki may wurtini malaika ko be dime timito mayni ni ko wali pan nastander kine nastander nopi subhanallah al muwakkaluna bi kitabati al a'mal malaika be Allah wakkalni be binda kuude goddo kuude ma ko do huwata duniyar be binda kanyun alawi kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun teddibe windo be andi bo kala ko mo ko wata al muwakkaluna bil jannati wan nar be Allah wakkalni al janna be yite yandi atun malik don be moy be ridwan al muwakkaluna bis sahab malaika fere wala wakkalni be ala kolare hala to ala yende
atu yende tobata quantité ne tobata hitande dum de tobata bende kambe walla wakkal ni hada ko larani hala yende moyjo moy mawdo be nende mako mikail al muwakkaluna bi qabdi arwahil ibad mi fere bo Allah wakkal be mbadu go jiyabe tamnugo yonki jiyabe wurtina balli en wi dum malakul maut mawdo mabbe amma wi go mudime azail kam kanju tata metu wi go bolle majjube dum sa hay bawon wuri hala kulare malaika en bodol ma hiya samaratul imani bil malaika imon be daloje ne batata nudi malaika ndo arande may kal ilmu bi azamatillahi azza wa jalla wa quwwati wa sultani te nudi malaika ndo ni andi malaika en sembidbe be sifaji mabbe do be yenga daga do be wayta do sama be jippa be vinda be enregistra kude goddo pat be siga dubi kulni do pat andu tuni kala mo tagi be do cembido to andi malaika ndo sembidbe ne ka hollete moy mangu mo tagi be kanko ni Allahu azza wa jalla be sembe Allahu azza wa jalla be laamu Allahu azza wa jalla ngam mawnugo tagadi hollete mawdo sembe mo tagi mo enta odo nyibi suudu gene wadi de ko mon tape be dum habbi o boyara da sare fere mapindira laari sare do niveau ji ko bi 30 40 dum no sari yite dum diyam dum jebat ne kana holli ma ne ka do o cimbido onande be mo nyibi gene na ne ka holla ma bawdi Allahu azza wa jalla ida bol may shukru lillahi ta'ala ala inayati bani adam bi adama jotti Allah do Allah may do darjidi bi adama do falimu watani mo hakkido haysu wakala min hawla malaika man yaqum bi hifzihim gala wakali der malaika do mu warata ay nabi adama jomay Allah wadi malaika fe bora winda kude bi adama jomay ko wadi fal khayri be sharu fat e tara bolo ami goy maslahaji mabbe ne ka holla bi adama to andi alhamdulillah Allah do watani makkido do endiam e tata bol may mahabbatul malaikati ala ma qamu bihi min ibadatillah bi adama jo o yida malaika en be kambe Allah tagi be do rewa Allah azza wa jalla tan de kado onde ko modi be nufrata be me tawhid be no go malaika en dilla ha tatabre ko larani hala rukunul tatabol al iman bi kutubillah e wido bawo no dingo al iman billahi wa malaikati wa kutubihi no dingo defti Allah ko modi be nufrata be no dingo defti Allah jippinade wa tazigul jazim bi anna lillahi azza jalla kutuban anzala ala anbiya'i wa rusuli jullu ko mo jonu ina gondina ta o mara se ko sam wo defti Allah jippini do annabo en artinobe bene laabe daga annabi may fudi annabi nu alayhi salam ha daga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ka goddo gondina ta mara se ko sam wo defti Allah jippini hokki wo be fere der annabo mabbe do annabo en ene laabe wo fere mari defte fere bodume wala defte wa hiya min kalami haqiqatan bolle defti Allah mari dum bolle Allah may haqiqatan na dum bolle moy ne laabe wa annaha nurun e kanjiro godum annora be kanda dum annora wato bi adama to masalan bana Qur'an to hoso bana hokka mo dum lumiere on hayso mako bana goddo ander nyimbe ono do mari dume torche mako banni Qur'an do derrabe ata goddo wondude be Qur'an kanko do der annora haya keji mako pat to goddo wonde be Qur'an bodo der nyibre buden nyibre shedanji nyibre be pratique ji nyibre moy wanda hawa yabata deka onut ya defti Allah mari dum annora be kanda dum gide on dum annora dum gide eta masa bay go ayan France anda na sebe gide andi la gol kaza do andi la kaza yugi mabita lara na banina jonde ka bandi defti Allah do dum gide dum annora bo wanna ma sa damanatu haqqun wasiqun e kala ko defti me waddi pat dum gonga fakat wanna kana wajiban ala al-umam alladhina unzila ilayhim al-kitab al-inqiyadu laha wal hukmu bima fiha do wajibi do himpon ummatoje de Allah jippin defte may ha mabbe do mabbe do be jabana ne laado may be jabana defte may be hisra bo be ko ni a defte may zaman mabbe wa dalil iman bil kutub no dingo defte may hujja no dingo defte may do qawlu ta'ala wa qul amantu bima anzala Allah min kitabin wa umirtu li ajida bainakum allabi annabi wi umminu ini de ko Allah jippini ibgo deftere Allah annabi min kamidu ni wi amana rasul ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun الذي يقول آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون الذي يقول به ونجل به آمنا بالله من ندين الله وما أنزل إلينا بيكو جبنا ما ها أمين كان القرآن وما أنزل إلى إبراهيم يكو جبنا ما هادو النبي إبراهيم وإسماعيل بأنبي إسماعيل وإسحاق بأنبي إسحاق ويعقوب
be annabi yaqub wal asbat wama asbat kambe fudu me ne labe be asbat wama utiya musa wa isa e ko annabi isa hokama be musa wama utiya nabiyuna min rabbihim ko ne labe hokama daga jawira mabbe la nufarriqu bayna ahadin minhum misendi sa hakkunde goto de ne labe en wiya min nudi wayne mi salani wayne wana lahu muslimun min do wani be fuma be do wani allah azza wa jalla ni kam en wi wala dina ha duniya do nudi nana be passé du message be wala bo dina kay be padida be pad o be sekati may be sedi men c'est islam walakin al islam yuriduna li fi nur allah bi fa'in wallahu mutimmu nuri wala kal kafir be be yifa annura dina allah azza wa jalla ha do duniya allah bo sali waya ballahu dal timma nura allah bo sali sai annura ma ko timma alhamdulillah de ka ko do julol se nudi na o anda do kam o nudi na kala defti jipina do moy do annaban artinobe adadul kutubi wa asma'uha limgal defte mabbe inde maadi de ko qur'an weki men yajibu al-imanu ijmalan bima lam na'rif ismahu minha enudina ijmalan defte de fere ala jipinani laben anda enudina wod defte de ala jipinani labe de yotaymen en anda dume inde maadi wa amma ma lam nasmahu fa nu'minu bihi bismihi amma defte de andi de enudina be inde maadi wa kutubu llahi azza wa jalla la ya'lamu adaduha illa huwa subhanahu wa ta'ala wala mu andi nombre deftene Allah jippini do annabo c'est moy c'est Allah maytan wa qad jaa asma ba'dha fi alquran karim yoga maje wari ha qur'an bana joyi Allah ci me defte joyi wari ha qur'an at-taura Allah ci me taura unzilan ala Musa alayhi salatu wassalam Allah jippini tawrat do annabi Musa alayhi salatu wassalam al-injil unzila ala Isa alayhi salatu wassalam Allah jippini injil bo do moyjo annabi Isa alayhi salam az-zabur unzila ala Daud alayhi salatu wassalam Allah jippini zabura bo do annabi Dauda alayhi salam sufi ibrahim wa musa wod ereji godde fere Allah jippi kanyuna dum deftere dum ereji non Allah jippindi do moy do annabi ibrahim e ereji fere bo Allah jippindi do annabi musa alayhi salam do bo sey anu de bani may en non bo deftere ragarere ndi Allah jippini ado dunel alquran qur'anu re timmudu ndi Allah jippindi do annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam de ka don defte jippinare defte may kade don nade wala do on sual يقول تعريف الكتب السابقة دفتي أرتنو القرآن كبات دفتي جي أرتي القرآن ولا دفتي لوتيا دو الدنيا هندي دفتي أنكو أرتي القرآن بيسو في إبراهيم بيسو في موسى زبورة توراة إنجيل بات ولا دفتي لوتيا دو الدنيا بنانو الله جبني روالا لو كتاتا كل ويجو تاتا دمي كل ويجو الكتب السابقة على القرآن الكريم التي أنزل على الأنبياء قبل محمد صلى الله عليه وسلم لا توجد الآن دفتي جبنا ده كو أرتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ورا de wala hande do duniya do de dume ko wi de wala do duniya do wa inna ma tujadu nusakun mubaddalatun mu'arafa abi dume defte be jogata kadi be ada dinaji mabbe rewi Allah do be do mari dereji on wato falsifiadi sanjadi be modifiya gal fere be wila fere be acca ko fottini be sharha ko fottini be amma defte me kadi wala do kambe fu be do andi en hosa masala bana injil bawo annabi sabe dubi temere be vindide bawo ma ko be dubi nay dubi temere be vindide non lati deftere Allah azza wa jalla acu kayre go mabbe do be modifier de fen den kam en wi dereji don sanjadi walitadi modifiadi do kadon Allah wi afatat mauna yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah summa yahrifuna min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun Allah wi yeri ka on julbe on tammanni be do be jabana dina mon be nudina mon be warta be julbe na himbe tokkabe o kabe dina yahuda be nasara on yelan on tamma kambe do be jabana mon on julbe on islam dina gongana allabi wala no kawara ko wadi no waga kana fariqu mimma yasmauna kalam Allah summa harifuna min ba'di ma qalu wato équipe fere don baawo to be nani bolle Allah go be janga be fama den be falsifier dum baawo to be jangi be fami na be janga be famata be janga be fama be ado kayata be zaman modifier dum el falsifier dum wa hum ya'lamuna al-hali be do andi bawo to be jangi be fami go be wada noy e falsifier dum be modifier de dinu yarata be hakilo ji mabbe Allah wiya fayin do ka daga zaman annabi Allah ce bani edo jutaka espère en ngoni adu duniya majita gam bawo jota kana jutaka wala ko wala defteme do ka daga zaman annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce dubu junidi on do yaha Allah wiya fayin min allazina hadu yarifuna kalima amwadihi don de himbe yahuda en wato de équipe mawbe de dina may espère en ha matière may yuharifuna kalima mawadihi be wayta kalimol be ittangol hanu kurema gol bada de ko le banta be kambe
فاليهود والنصارى يهود بين نصارى حرفوا كتب الله بويلس دفتي الله عز وجل واخفوا بعضها بيمكن يقولون فيره ما بموديفيا دي كو يانتا فيره بو ويلا سام ولا الله بانغين وي فاين نا دو بات كو الله بي جنگيتا اجي قران الله بي يا اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير يا اون هكابه دفتي حقي لا دا من وراني مون كان كون النبي محمد صلى الله عليه وسلم يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون ودو بانغين مون دودum dede ko don yukina no ha defte remon o wi'a mo banni annabi isa wi banni annabi musa wi min ba tufuna min alkitab e yukkina ko ni a deftere wa yafu an kasira Allah bangi do yafa dudum wato amma annabi ji warani mon o do wangina kuje ko yukkina deftere go padume o wangina jonta ka o do wi'a no mo hujja julbe wi'ata defte mabbe ka falsifiyaka amma defte di a padume falsifiyama ko hollata men defte artino de qur'an de sanjama de waylitama daga ta ko hosugo deftere wi'a dum deftere Allahu azza wa jalla hande zaman men hande do daga ta ko do sa deftere ko lusi qur'an dum deftere moy Allahu azza wa jalla ngadume hujjaji tami waddugo daga ta ko abiya defte ko arti qur'an abiya dum defte dume daga hala afwan de gote fewobe afwan de gote dume fewobe fewonobe Allahu azza wa jalla anna hujjamay dume أن كل الكتب التي نزلت قبل القرآن قد ضاعت نسخها الأصلية دفت جبنا دعا القرآن والده أصل دفت ما أوريجينال ماجي بنادوين أوريجينال ماجي كم تبي ولا نها أوروب نها أزينا أفريق دفت ما يدي ولا يودنا من ده دفت كذا بندان دعا زمان النبي إيسا ندرنا دفت كذا بندان زمان النبي موسى عليه السلام ندرنا شوف إبراهيم موسى كبر ولا دفت ما يدي نسخة أصلية كولا ولم يبقى في أيدي الناس إلا تراجمها المحرفة ولا كل تسنة تفسير جديد تماي كان يقول بجمودي فيها ما فالسي فيها ما مثلا بنهوزا مثلا بنادين يهودا أنا جفتنا النبي موجو موسى عليه السلام مديرنا تورتنا هنبي ولا تورتا تلمود بماري تلمود بيقولوا explication تورتا تو تورتا ما ولا مماري explication ko bobe ama je wayne fere waran kalte fere ko bicha pande tati e gelle de ka woli de sema wala na ko non to non wattede bible masalan hande ka warti under yahude go bobe kambe ka ancien testament ma jema be nouveau testament bo jeme kanyi bobe hokkiti moyen missionnaire na banina deftere wore do ma ancien testament kambe hosi be bodume nouveau testament deftere wore do kamar fer e bana don wala e fe ka paddo mari termud be mari do ne ka holli men defte be jogi do hande tata kulu wigo ko mi biata anu ne bambe ko mudi do amara mushkila hala akhirama wala deftere on ummi daga Allah azza wajalla de don banano Allah cirde c'est Qur'an ida bol may annazil kutub qad ikhtalata fiha kalamullah bi kalamin nas deftere be jogi may do bolle Allah don ton bolle himbe don ton daga tafsiruji daga tarikhaji be ko nandi be bol wardo ndikam dikka hande ka dum bolle Allah be bolle moy be bolle himbe on awriyaton ene bidi nane bay ene bidi tata bol may annazi kurbi laysa la sanadun tarihi mawsu afota abiya min da tariha de be windi defte may jogade do de padde wala ko en andi ni masalan bana hosa bana deftere injil e winde winda ma bawo police anko bo yahuda di wari windi de bawo dubi temere be may go moy annabi sallallahu alaihi wasallam funa ni kala na tariha kan hosa do majum enen non fa asfaru tawra inna bajuda bada musa alaihi salam bi qurunin adida ko buri hunlugo kama defte tawreta kadi windama bawo annabi musa be siècle ji duddi masin nado kami siècle goto be windi tawre be windi moy be windi injil do ka siècle ji duddi masin bawo be windi dume tawreta wal injil inma kutiba ba'da rafi sallallahu alaihi wasallam bi sanawatin tawila injila bo windama bawo annabi musa isa alaihi salam o banta ma asama be jubi duddi kanji boddi be jubi temerre la police wari windi deftere may nayibol ha hujjaji أن هذه الكتب قد تعدد نسخها دفتر ودفو ماجي نسخة ماجي فير أتوا دفتر وور بقى دينا بتوكي أتوا كلا سودو كزارو بقى دفتر مفير أنت أتوا مثلا بنا ها يهود إن جيب تشبان تجيب دفتر فير نبي تدمي فير قديم بقى بتوكي وينه وبتوك كلا وينه نكم واختلف فيما نقلت من الاقوال والاراء والقصص تو اجانغا ديف مارو قصاجي ماي فيره كونغودي فيره تاريخ فيره ديفو ماجي
don hollata ma defte mai dime de wala annata dammana da gaida fasida fi haqqillahi azza wa jalla defte mai de mo be aqidaji bonnudi haqqi Allah do buri dugo defte mai kanyen pour na pas de rabe en julbe de pour na pas go fere yama kanko do ita bana be fere yama Dieu merci bay gonon nameti Allah na imoni Dieu yamu nasara jo wolo français an kana akon alon ta kwananta paron yamu nasara bawdo wolde ma ko mayo Dieu do bay gonoy o vete Dieu do Allah tati on Dieu baba Dieu bingel be saint esprit yamu mo kadi Allah ma yake wala bingel bono inde mako bingel bo yake danya kanu inde magel Allah ma do yake danya kanu wala duniya ngam kanko wadi fa bay sam bore demi siècle e dubi ujune didi e ko artina war go jota bo moy Allah kany julbe hande do himbe do hosa jilla wiya o bon Dieu aide-moi j'ai besoin de toi mon Dieu a'udhu billah Allah awata wala no bi Dieu sam to awoli himbe fere makai na Dieu do ko anniyam don en larata anniyam be larata Seigneur oh mon Seigneur aben Allah mon Seigneur aben Allah honorable aben Allah majesté Allah ka fota hokka mo sifase di Allah mai sifori hore mako en hosi ko ne dina di fere en wati an gandi men kanyo biata wala do fo wala Allah be be inde ko yata Allah tan en mari en kam ngam Allah men kam qul huwallahu ahad wi Allah do goto ini Allahu samad Allah mai takle panu fata haje jum lam yalid wala yulad o danya ka die per wala die fis wala me kullahu kufuwan ahad Allah wala nandu tatawi Allah lari image ma kono krey bi adama jo pat pewe choke derdam tata metu wi go diedum Allah ma hadu go bingel may go diedo nadum Allah mu adore wa Allah amma adore wa die Allah die Allah ma maran murtan der be dayandu o do mari babo fayin be bo abe 1 + 1 + 1 = 1 Allah baba be Allah bingel be saint esprit kanyoni Allah may ete gal Allah to afudi mi go be close your eyes and follow me mako gite ma tokka mi banni on bumdo banni on aja mata tata liya la derrabe aqidaji man hatu be ma Allah don be ma Allah baba Allah bingel Allah wadi nini aqidaji bonnudi don hollata mani kadi mi haaqi Allah be haqqene laabi Allahu azza wa jalla kanyo hollata mani kadi adama jo ko mojo o anda deftere de filita ma de sanjama toɓɓere nayabre en dottimina be may no on goɗɗo joggirta defte salinowɗe may kadi en mbi astima dia Allah en mbiɗi baɗɗe wonnama ɗe sanjama noyi goɗɗo joggirta defte may almuslimu a tagiɗan alkutubu allati sabaga nuzul alqur'ani karim usuluha min indillah walakinnaha hurrifat koye noɗita enen julɓe kam wiya defte ɗo astimaje ka daga ha Allah amma himɓe falsifiɗe modifiɗe sanji koni amaje ɗon a nuɗɗinta defte may astimaje ka toy daga ha Allah amma ɓiɓɓe adama sanyiɗe waylitiɗe bana no Allah min aji ɗen jangi wa ala hadha ne ka daga ta ko hande an yakra al muslimu tawrata wal injila mawjudul an bi qasdi al intifa'i biha daga ta ko jullo hande o hosa deftere injila malla bo hosa deftere tawreta o jangani nga ha o naftira be mare daga ta sam daga ta ko sam annabi sallallahu alaihi wasallam tawi Umar ibn al-Khattab o do jogi dereji fere de ko larani ala tawret annabi sa berni masin hado diwna annabi sallallahu alaihi wasallam hatta Musa law kana hayyan ma wasa ila tibai mi geto on hosa deftere Allah jipina ko na de hosa deftere fere no jangan ko annabi Musa o geto hande o tokkanno min annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ka daga ta ko min a hosa deftere waya biyani be hokki bingelam ha l'école ala do janga veli masin jangu to jangi do wajuji boddi wala ko sande be ko sam udaga na julbe julbe mari de daga ta ko do ko bi haramun amara defte me be jangande way wartan Abdul Majid kana yona tan julbe on yan bo a jangade siga sare bi ko mata ma ya tawa ba ma janga bible daga may noy acca ne ferba sare ma Allah nasina ma jahannam to acca ne bi ko ma hose jangide ma won nafita be mari no be ta Allah ta mai abe jawabuna daga ta ko do sa defte janga daga ta ko nafsi be maje daga ta ko mara o heba botiya maje o biya mi janga ha o qaranna himbe fere mun taka don be ha be qaranna be lara ko Allah bi be
ko bible be qur'an ka dimo yaadina yaadai ciade boaton error woni hayta yottene bi adama di ko banni yota programme fe bi qur'an bi bible donc to bana hala qur'an hala la ya manon bible bi no qur'an bi afonda ala rakade hala qur'an hala tabugo imbe hala konande banni daga ta ko dirdabe ولهذا ينفين كما النبي صلى الله عليه وسلم غضب على عمر بن الخطاب رضي الله عنه النبي يتكني عمر بن الخطاب يا كولار جنغا دمي دفتي كولار على بيبل جرابه اخبار بني اسرائيل على ثلاثه اقسام ديك كون بيتا دو على كولار ني على قصه بني اسرائيل يونو سنه جيبه تاتي ما لم نسل غو فيصدق كون عندي دو غونغا ما الجبا بي الله تجي سامندي الله تجي لدي الله تجي ادما الجبا نان جبتا en jaban ko den jabata won gam qur'anun bi dum gonga on en jabi nangam wari ha defte godde fere dida bol may ko nandi dum fewre bo en fewna dum ata defte be Allah babaron Allah bingelon andi dum fewre na ko anda abi dum fewre dago ngadi men gam qur'an dum fewre Allah ci men kam on falsifi wadi non do Allah ka binde defte ma jipina ka banne e hunde fere bo sharia may waddanay men dum gonga na ko na dum fewre do bo en wiata gonga en wiata de men fewre larnay men dimen wi to hunde ma wari gondi fakat en jaban dum ga qur'ani dum gonga dina men dum gonga to hunde wadi fewre bo wiata dum fewre ngadu men go dina men fewni dum hunde fere bo wari hatun may qur'an wol way hala may sunna wol way hala may do bo en kala larnay men don jullo jugita defte men sengam hala hadith wal hadith ngol be video imbe fere wi ngol hadithun da'if amma kungol wi kadum sahih daga ta ko bi adama joto defte dume defte fere wi o janga nga o rewi Allah be may haminana ko neto mi naftira be may do haje wala himbe moy mari muskila may bo hande kam nga buruna pat jangobe français do aya so di goddo wata mo o do mari qur'an o do mari ngol do bible odo mari qur'an odo mari me tawreta mako mallam malli be fere malli men saklere do odo mari yo zabura dawuda o satina himbe o satina be so do ndelumo o ndelu na ko de wala be sipane be jata way wajuji don ton daga ta ko hada haram don de ko Allah foni men wolbi hala ko larani hala defte jipina ko arti qur'an nujuldo woni sabe maaje e non bo en wolwi hala ko larani noddi go malaika en inshallah jengirde waro en wolwan non bi adama jogi sa qur'an سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم اهدنا واهدنا واجعلنا سببا لمن هدى يا ارحم الراحمين ko so quran tradition en français janga to latti tradition mai latti dum mari ko walare ha tradition mai dagan banda maka mi yata be ko mo hande tata wasu deftere tradition en français ko lutti je mu jamo maliki fa ga tafsir ji goddo pat tafsir mai sahata dum mari aybeji amma je mu jamo maliki fa hat kam kanju kala han wala to alhamdulillah dagan goddo janga to latti dime mu jamo maliki fahad kanyu kam modi be tilimbo ni be sunan hawri windide be lartide bonde kaza be kaza amma ko lutti kanyu defte on nga tradition be en français tan godo sa janga daga ta ko ngam tradition mai fere do yaada ta be ko Allah bi afamina naam fadal assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah sasa ngoli hala himma dulu to simi yoda ko motel ban do dami won hadith ko je woni no hala dulu ba ko de dus naam what are these wording of dulu ba ko de dulu de my saying and what dan mika ko mi wi hala men gotel en luray mi wi goddo ma to juri o joda bal ma seto yake o ndey seto nafan amma to na o nafan kapat tata o harmina wore mako do malaika en do ka en do yadi wala muskila ko petel kanyen to do juri an ko reka o jodi amari ko ban do malaika en bi wiyan mo be warana mo do aboni allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu allam yafu allam hinnu na ko da Allah sen falangkelari man mako surai ko masalan o ardi mo do tula bawo mako bangi wala na marsa mai ka sai julle timi ya ce ma ya mo jimse ma do kato ameti kam useni a juttina dawa julla be ami to ka julde ma ko sai wala kotta kan to a jula tata laru man be to habbido gite ma to wonata an kata an kan ya to meti na ce mo je meti non kayan burna pa kan yobiata ma hujja majji be biya ma go de fere be mo semi zula na be triko
o be mo juna o julata ko so yandi sallama ko jalla bo am bo yandi sallama wala ko tali c'est pas mal dagan goddo julida be maaji dagan goddo borna de amma jita ka muskila ka tata de me de sura mo tata bawa mako wangata o turi bani do ka dagan amma to bawa mako wangata me fala juz na hadda ay ko sanzala ya da ma de ya jude o yotti o nyani be nangi ko feti pargal yotti pero pam Allah dagara ne wala fetu go pargal annabi sallallahu alaihi wasallam iza tati musalata fa alaikum bis sakinati wal waqar fama adraktum fasallu wa ma fatakum fatimu annabi yoto on warana jurude do misbiti mun de ende be hormin go hore on ko tawi be ni man ma julde be ma ko dadi mo bon timmina wala hafugo be hakilo warata na nanga hato ko piddo ga yoka sa follo ka par kude majjube ngata warete ni muslimina da mari barjal fallu jamaa mai ka hebi ay fallu jamaa mai wala haje doggugo nanga mi fere mi godde fere ko buri hulnugo do ya ke fere on do sakita ata goddo abbir nanga ko pi mai man bam sinande o do turi kan ko nebi wata o yebi dande mai di mon kunni dum do warata ko kanju ka derram kanju ka hanay bi adama ji wada dum na ya kasa kanko be ekip mako amma ina ko wonde ma katas ko goyake no fottata be mako wonde mako be ma yida mo a dardina mo a famina kanko be ekip mako inshallah e pani tan mi fotti ko na na ne wata naam sola yasa dibo a ba waji am sawte hein waji woro juli timbata do kam to woro joli ko rayro foti boyti na joli ma boyti ko wala ko ta ummu gwano ko mon umma sotaton himbe fere ida billah iri ma bono wol wanta amanga wo en joni matana jodi malla bono jodi ko sema afeseda alhamdulillah ba suranul qawm himbe be da do malaika be wage be umma na bana fesa wala ko ta ummi tan naam naam assalamu alaikum ago sa ko mi kane ni biya ta halam to gertugal ku ima be biya dari malaika do e wande ko sabu hadis wari bani naam hadha qawlu sahih naam bani annabi sallallahu alaihi wasallam ay ciami ngam minyo ko min kam yanke godon yata malaika en amma dabbaji goddi kayyan asan to be godon annabi sallallahu alaihi wasallam to be nanan boji tana ginnaji be adama to nanan boji mayro to be nanan kambe kadi memba se be mayano boji be Allah ngita kabrire nay kam man kan nudun bani me bani hadis me sahih anana naam naam kanju ka salori dunia pat no nia sunna kanani be woni dunia do fumi kam mere taw go be to respect kanju kam bana woni annabi sallallahu alaihi wasallam faiza amana fa aminu to wi amina bi amin to wi o timino wiata ene boyna ka to ya to muskila woni ga burna fa biata imam biata amin fallan ken wiata me amin daga batti daga ndi man wiya no gobba ko himbe munya ha o wiya amin wiya salori be amma no ne sunna kalme to wi amin wi e amin bani hadis ka waddi ni gani abeta amin bawto imam wi amin naam Masal dori modi be man fu. lo kam salori be pat Modi be man fu mi wi. mi salori be pat modi be funande be wona kaw kam mi salori be pat salori be senam jani bet lo c'est pour la am tade naam Ino ala walo de deba ala Quran be bible mare sosai. hame chama ko buri jalnugo deba hakkunde dume bible be Quran do to be an hakkunde julbe be tana julbe do kana jam deba je para kunde men nanu sen sentere na kayim be tala mado deba be atta mado hakkunde musulman e non musulman do kana kilo nangan amma deba je mai hakkunde men Abdul Majid wali ado waje paddu men o wajata hala bible be hala Quran mo en wajanno tana julbe on amma mi jullo ka waji da be gona bi annabi jowi do mi ka komite annabi sallallahu alaihi wasallam meji bi goni yeci am sahabojo moy hosde don tawrete waji goddo malla bo sede don injira waji goddo oronna wala no ka wara dirrabe imbe cha faiblesse do ya hay ya ta tayi ci wayin mi jami modi bu fere usas fere wala ko wata sam wala ko wata wodi ko wata daga ngam wala sahabojo waji be goddo ko lutti Qur'an قال الله قال الرسول دون تان ودينا وبيا ما
kañum goɗɗo feere wiya wallahi tokkitine ɓe feere ma junta ɗo islam ɗo ma wala sembe ngam oustad en may pat junta ɗo ɓe wawata français ndi ana wawi français ɗo yimɓe ni a silmini ɓe français remamay mo a silmini wama sallami rasulillah bi lisani qawmi ha ɗo min golo français min sawtina ha ɗo woldi amin nde yere min famrata fulfulde min mbaɗo min pullo on fulfulde ngolata wama sallami rasulillah bi lisani qawmi amma hosugo bible ɓe wayi ngam débat nasta nder groupe je to ɓe nasima vurtu nder groupe ji salte ɗo débat ɗo wala so jaɗi alkira billah billati yasan ɗo hameccama kañum etama to yimɓe janngay ɗum masibo ko waɗanta hoore mum ay chiya kana anndi ɗo ala dow lawol gonga ɓe wiya hatta yimɓe feere a jibrilu majji lawol no yarani allah neli mo ha aliyu no majji o yarani annabijo fof ɓeɗo wiya banni yimɓe feere bo wiya aliyu ɓuran kanko ɓurdi yimɓe pat ɓawa annabijo yimɓe pat hefni sisna aliyu yimɓe sunna duwala maɓe ɓeɗo haajana sunna machallah woni pat sunna ɓe waɗan débat ɓe maɓɓe ase ɓeɗo yerɓi docteur feere professeur feere daga paris wara ha débat may ɓe yerɓi mo jippi mbiya ɓe anda oɗo tel yake débat yetti ɓe mofti yimɓeji ɓe sunna we ɓeɗo yetti ko nda professeur ha université ɗume paris ɓeɗo ko français wawata ɓe pat ɓeɗo sika ɓe tan débat may bonni ɓe kamɓe mari gonga amma e mbosti hoore maɓɓe kono dagata ko derɗaɓe mbiya enen ɗo hande hosa bible mbiya ɗum référence en hujjira ɓe himɓe en wima nanema defte ma ɗe walla ɗe sañjade ɗe waytade nuɗɗu bani ɗo heyma en kata goɗɗo wari wajete ka wajira be allah wi annabi jogi allah handu sen en jaɓa koyen wiiɗo en itta ɗum ha hoore men mbigoni o way débat ji may ɗo nafa nafata ɗume min ka nafayam min kam mi julɗum nuɗɗi qouran to a waji tan wajira be allah wi annabi jogi allah tan allah sokkine sunna annabi jo sallallahu alaihi wa sallam wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin